bandirabe musibe teddube yebi yanko baye o Piindi TV tiagal itudal e julde rasul sallallahu alaihi wasallam njeti gote mon kala do e il amour filda Piindi TV hakune maji do tige der dara khalaybe nokko laji mumadu musali do tige dar khalaybe nokku tierno khamata babon tierno nuru dina do tige der medina baye sanane medina baye nan gonani kawlak me eden do e der dara khalaybe medina baye ko nokku tierno nuru dina khamata sallallahu alaihi wasallam ko do tige wundo sawto go doftoto antenne décentralisée ene woyro olel gel ko gotel ganda tigi der wertango leedi senegal wertango winder ne kala mouloudi nabi sallallahu alaihi wasallam woni sababu garangal ben do joni joni rubi du jaydeji holko jaydeji ngaddi be ngaddi koy odo na jamma ganda ko be beto un homme une nuit un message jamma goto gorko goto kono kay ko nulal gotal rasul sallallahu alaihi wasallam dine l'islam on woni burdo korsinado baji ugurene so yankobe ganda tigi gote mabbe burado e mabbe burdo e mabbe burdo e der winder kala fatabarakala joni joni ngarene holko jaydeji cifi gudditirta nako jaynde Dakar news be bi ko le Senegal dans la ferveur religieuse en wayno tigi jayne ko be e direct news be ko haybe don fanni ko be dawr golla jillima di don galleji dine leedi Senegal be ngarti tigi e odon na honda tigi gardido mouridisme leedi Senegal le fondateur du mouridisme o woni Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul e odon na celebration jamma tigi mouludin nabi sallallahu alaihi wasallam holno hewno darrade e odon na jamma holno tigi hewno yubinirde odon na jamma en wayno be ngarti tigi ben be ganda tigi wonno be seedi alaji malika si ko wayno mabbe cerno alafa chomba na jado tigi toto njatta en wayno jado to nduto mo gonda tigi golinimo islam kono kay golinimo odon tijane jane ko bi Dakar news njumpe mako kono ngarte mako no khanitni kanko odon gorko mo gonda tigi jeenobe elmube on mo gonda tigi ko cerno o jeenobe almude cerno alaji malika si besbiro jour jaynde groupe e medjande en wayno atti odon mawlud 2022 ko pour nabia ya de natal mako kanko seydi alaji malika si yadude natal on ganda tigi mobe biata ko dada may seden en nokku mako il amour fil sabo eden gandi ganda kay ko alwar wodando natal mako nerne don jaynde besbiro jour kanko cheikh omar ul malul futiu tal natal baye ganda ko nyas kumba abdalla cheikh ibrahima nyas natal mako nerne don jaynde besbiro jour kono kay be goppane be don hilifabe dine jaynde yankobe besbile jour be ngarti tigi odon jawi plateau mobe bay ko rakaya e sirruji kewdi tawtede odon sanctuary spirituel ko wana dum ko mawdo e odon gammu ko nakaya be jillima toto medine bay e jubin gol odon mawludi nabi sallallahu alaihi wasallam cheikh omar al futiu e odon tijaniya mo addi tigi e der afrika tijaniya mo addi der senegal fof de be goppandum tiagalla kambe be don na jeniyan kobe besbile jour ko wana dum ko jaynde lasse e natal odon juma mawdo mo tiwa won juma mo soa won hino non tigi ko on bo ngodda tigi sidi Cheikh Omar al Futiu ha gargol sidi Alhaji Malik ha gargol Sidin Babacar si ha jaltugol mako gargol bal xawme gargol Maulana Dabakh Malik tiagal dum ko gargol Sidin Mansour si borom daara ji tiagal dum ko gargol Cheikh Tidiane si en wayno be ngari gargol ganda kay al amina ben kala yaabe kono kay ya dalani do gatche towni mbeyni do odon Tidiane ha gargol tigi odon Sidin Mansi Sidin Babacar si Mansour yo boye jesse men na jaynen ko be lasse mbi ko les raisons de cette grande ferveur religieuse hol sababu tigi ngal don kawtal yimbe kewendi yimbe tawtendi tiwa won tawtendi der joxli leedi Senegal hol den golledde be don na mobe men na golli tiwa won guri de monde a deux jours di gamu ena wayno to heddi baldi di hemonin gol odon jamma mawludin nabiya ngodon wuro ko ganda ko ngu seydale ji malika xewi yimbe tigri ku diram sosam ya ngarta kewdo kono kay ko yimbe kewbe tawte ton jaynen ko be vox populi odo subaka ha joni ngoraki odon mawludin nabi kono kay be ngarti odon gamu e khalifa mo medina baye ganda kay analyse situation nationale ngonka leedi senegal e odo saha kono kay odon khalifa artien o wi ko tiaga dum non ena way gonka kayne satti sede ko gonka muska woni ko leydi Senegal wurate odo saha kono kayya holdata tigi ko leydi men nena jilto to bangeji kala o dum non tigi woni ko suuti kanko odo no Cheikh Mahi Ibrahima Niass mo medine baye tiagal dum o arti tigi ganda ko wi ko cale saha non adi hen cedele kala saha adi hen tanaji adi hen fitinaji fof non holdata ko leydi Senegal ine ganda kayya lawol portugol ngam kay bamtare le Senegal elle est souvent accompagnée de violence mais le Senegal est sur la voie du développement ma wi nonno ko kanko Cheikh Mahi Ibrahima Niass o wi ne holliti ni ganda kay gon ko don assemblée nationale ben ganda kay ya ko o sardian kobe opposition et pouvoir burundirani ko hewedi non ko kongi mako kanko Cheikh Mahi Ibrahima Niass o titi ganda ko don
non Cheikh Alhaji Ibrahima Niassa baban mako kanko baban baya ganda ko didon mission ngaji di wadi kanko Cheikh Ibrahima Niassa dum fofo woni ko jumpi be don jani ko be vox popé e do subaka asset kona dum ko wolf quotidien ha joni ummaki medina baye no jani ko be Piindi TV e ki Piindi woni do medina baye mo darak laybe ko non tigi wolf quotidien e ki mum type yulli toto medina baye mo kaulak le khalifa en france Macky Sall en way non doa wo ko kay jonde mako de wadi present ngudon jillu ngu xorejo lindi present Macky Sall wadi to medina baye be ngartene mbadi kuptidindi kan woni tawte ke helma be tatabo kambe be do na jani ko be wolf quotidien sit quotidien do subaka jumpi o don gamu 2022 be biko tiwa wonna arti tigi alado yano arti do wono tiagal la dubi didi di coronavirus hadno tigi jubbin gol o don mawludin nabi sallallahu alaihi wasallam fof de ngam gonke be don julbe kono kay yidde ndada tigi o don bros coronavirus en way non non o don gamu tiwa wonna yitondiri dum ko tiagal nganda kay dubi didi kono kay hawri e nganda ko o don centenaire seydi alaji malika dubi temedere jaltu gol aduna mawdo malika si ko dum tigi hawli be biko nuit de réparation du modèle et du message du prophète de l'islam mouloudin nabi sallallahu alayhi wa sallam 2022 djubbin gol mako toto medina baye kono kay holno medina baye sifuri odo saha nganda tigi ko veya mouluda nyalawum hanko tigi teskamaton kewinde yimbe umade nigeria umade niger umade togo umade ghana hato to dolaji dentudi partout un peu partout dans le monde fof arde nganda kay djubbinde odon gamu toto medina baye mo kaulak l'observateur be bi ko message de paix et de salut en way non jammo djubinte koy du jam djubine ngam kay nyaagade jam duumi de der leydi senegal woni sabam non be don fanen ko be dawr gol tambi be ndi don leydi kany men kala njullimo ko wayno antoine felix abdoulay joma di don kongi de wukidi toto medina baye e yeso cheikh mah ibrahima niassa khalifa salla kongi de wukidi toto tiwa won e wiide makko e ganda ko yeso don khalifa be gonani do ganda ko wonde lundibe yidbe tigi yo leydi ndi finnu kala sa hadin ko kongi makko kanko khalifa ababakar salla ena wayno antoine felix abdoulay joma wi ko ena wayno odo gammu ma wonna sababu tigi duuji kewri nduwe ngam senegal e jamma du mido dum tigi woni ko tawte der ndedon jande yusuf ma jigen woni jane ko be future media source wa e natal mako kanko barhama niassa baye abdallah woni ngandati baye mo kumba baye niassa kumba abdallah kanko tigi natal mako tawte der ndedon jande be bi hol sababu baye woni international e nganda ko goldon gadonon mako yaltude senegal wonna ko 1937 odon haju mako toto makatal mu karama ena wayno baye niassa hebi fartangi hawde odon roi kano mo nigeria ko kay lidoraji kewri be ganda kay ko tambi be islam ben kala hebi yewtide mon ko kay hebi jokkondirde mon e wiide be don jeneen ko be source ko na dum ko kay be ngarti odon reconnaissance makko ko kay odon fannu makko gandal hol sababu bay anda ganda tigi der dunde baba dame be ngarti tigi odon defense mo jogino ngam kay wadde defendre islam e tialdi mum ko kay islam wasa yawede woni sababu nono jeenoma e odon no conference forum bienedo au monde sans bombe atomique bagnas jeenobe tigi do nobe wala mbien do ganda kay dusnobe ndedon yewtere ni ganda tigi teskam hen ko heewi teskam hen ganda tigi peje kewre gebbonode hen au monde sans bombe atomique kanko baye niassa be bi woni nokku mo fawani koyde makko tay ko toto dolaji dentude etats-unis d'amérique kono odon mission de ganda tigi tani ko ari on mo ganda tigi imam cheikh imam assan cissé ne ari joki odon mission sabu hande etats-unis d'amérique ene jaatigi nokku mo ganda tigi baye niassa do buri heewde talibeji wala mbien to buri heewde almube sababu non no ganda tigi ko on tani ko ganda kay jokkudo odon mission cheikh imam assan cissé ya le quotidien de majambal janya jumpi tigi e odon nokku seydi alaji malik yadude tigi natal on khalif jeral de tidiana sirina babakar si mansour natal mako le mouloudin nabi sallallahu alaihi wasallam odon tarikh mouloud toto o ganda kay galle seydi alaji malik e holno sifor no tugude 1904 de ganda tigi tiwa wona njubino odon mouloud ha fade nyalangal khande galla hen wono non meeda dirte meeda bosde tiagal la didon dubi didi wada ka sababon coronavirus le mouloudin histoire de famille wi non ko jani ko be majambal janya le soleil national woraki kadona be gatti tu won medina baye cenaba touba kono kay eden Piindi TV ngartuden na koy dara khalaybi ir amour fil djubin gol odon mouloud do tigi o galle cheikh nouroudin khamata sala e nokku ganda tigi alaji mamadou moussa liya en way non be gatti ti e odon rokoro d'affiance be don kala namdo tobe wala mbiena diram sosama ben kala ganda ko wodbe gorul mbadi gorwo cholo moni kala faade tu won moni kala faade kawla ko moni kala faade medina baye be mbi ko leydi senegalais kubala nena mawni no
on jamma rasul sallallahu alayhi wasallama gar woni tawta ke lama be jene hay lama be sappo go kambe de don jayde ngendire lo soleil ya nationala bandirabe musibe tedu he gasi hala be dum non woni ko sifuno e di don jayde di cubide no do subaka di ganda ka yaddane bandirabe humpitudo men bari kuptidindi e siftinde ha joni Piindi TV wadi deploy ko equipe ganda ka ya equipe décentralisée arde do hakune majarde do dar khlaybe ngam kay wadana be couvrir wasa humpude rendo fulbe go ene wayno ganda ko fannuji kewudi e jewte kewde kono kay e wodon jamma fartange makko e buri makko fo ma en gartene e ko boyta ko ma en gara bismade odon gorko mo rendo pular kala heftini mo Piindi TV heftini gorko mo made ne njadbe ene wayno ko kanko bismi en do kanko tigi woni njatigi men do e il amour fil wala mbiene hakkune maaje kanko woni kalido njaj mi halta non goddum dum kono ko kanko bismi en do ene fat barkala joni joni en jaari ngaran bismo len kalido njaj ko non tigi bandirabe musibe tedube yebi an ko be ayo Piindi TV no birun den ko kanko tigi woni bismi den do sa nani yettonde tan alandra ko jea de won non na tiarno alaji Alhamdulillah. En jetti Cheikhna Ahmed Tidiane ko en jetti kadi wasila men woni Maulana Cheikh al-Islam Alhadji Ibrahim Niass en jetti kadi kala to kilfa diina way wonde e fouta e aduno fof kono kadi en calmini equipe Piindi TV garo do e Dar Khalaybe exactement garangal equipe Piindi TV Dar Khalaybe arde tidi Medina Bay Mamadou Da tidi ko o Cheikh Nouruddin Hammad Sall garangal e mbadi kuuti dindi kali holko mbawda halande do Hey, Moussa Nia, allez vous voir tous les Piindi TV et équipe au fouf et arrivé Piindi TV. On a Daoud Moussa Dia. Kono kadi yettude kadi Baba Abu Diop et Tata Layla en Baba Hammad en équipe Piindi TV au fouf. Parce que dum so wadi ko kambe bebni dum. En jehinu ziar ci ron samas hande eden do e Dar Khalaybe jango kadi men ja bangi goddo so Allah lamdo o jabi ha ko yittude be no fewi en gari do kadi en tawi do jam ha ceerno Nouruddin Hammad kadi jabbi mo teddini o holli Piindi TV ko Piindi TV makko o rukki men kadi opportunité mo ganduda webani hebde woni wadde interview e makko dum hollirta tan wonto fawi Piindi TV kono en yetti teddungal fof en dutti dum kono equipe Piindi TV o e be gardoden be woni Sali Dia en Ali Fall en e chauffeur mo gardoden o Moussa Nia tout à fait ko non tigi en yetti kambe kala non dani en bari kupti dinde do wono ho jettode fade mabbe kono kay e jettode antigi bismiden parce que ene wono on ko o dia ko on da la bidin fe dum non ko histoire ko ma en gawe he sallallahu alaihi wasallam jabi ko ran ko kalito gamu Dar Khalaybe to won ko 1904 Dar Khalaybe 1906 gamu e medina bay mo kawlak gamu e medina bay mo Dar Khalaybe gamu e bayne se mbadi kupti dinde parce que ko serviteur de l'islam 1937 gelo yalti yade makata mu karama ha ganduda don do woni 1975 de welter aduna bayness meera jodade sabu sa nani discours nur bin hamad hanki bayness tan dodo no ha ummine ganda ko yettude e mande rasul sallallahu alaihi wasallam hokko mawra artane en tant que talibé bay yettude eh ko yettude ala Moussa Nia parce que arandi sawi bayness en nalado kam a wawa dum hande sernude dum tay eden poti du wonade seren be men be surtout wonbe fouta be e wonbe sénégalais woni mam Alhadji Malegen mam serigne touba en e seren be men wonbe der fouta walimde o mi woppo kono kambe fof yidde mabbe e nelado Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam kono kanko ne Maulana Cheikh Ibrahim den yidde kadi o yidi nelado su gammu arino ayenno o weltotono so marokono temedere o rokkata ko temedidi so marokono ngari o rokkata ko ko gay manam manam lewrundu su feñi tan manam o weltoto dum tay su lewrundu yalti o hewno wiide ko hani an li Ibrahim laha hilaluhu hilalu badalin nazirina jamalu hilalu rabbi fihi jaa Muhammadin fatamana lal bushra wa amana waluhu dum woni holdum dum o wiyata modo weltina min Ibrahim Niass kanko Ibrahim Niass adi fof o weltinte hen ko hore mako pour holdum parce que lewru sehil mako lewru gido mako darima um hollirta ko mawbe be yidde de ko be jinno ko manam nalado Allah sallallahu alaihi wasallam ruti o wi isa sara khairuna sirtuhu wara wa il halla yawman fal masidu baydu o wi nalado Allah so fawi koyngal mum mi fawi koyngal so tegiti mi fawata dum woni holdum dum woni kambe fof mabbe ko nalado Allah sallallahu alaihi wasallam sunna nalado Allah sallallahu alaihi wasallam tan be dofti gam non Madina Bay dum ko manam ko yaaji sande sa yi kawla
façon nationalité fofu mayi mayi hausa mayi jarma mayi katakoli mayi américain mayi end manam façon neddo fofu mayi do te kambe fofu mo do way wiide bañis addani be ton kon addibe ton kon nelaado Allah Muhammad sallallahu taala alayhi wasallam l'islamo addibe don te sa ari bay kanko gammu su yontino o jodoto ko a partir de 22h on natate gammu he so jodima 22h jamma ha 10h subak gammo dorata gas tuubobe tuuba parce que o walata ko halde no nelaado Allah waano no nelaado Allah waano mojjudo no nelaado Allah yidirno yimbe o waajo ha an mo gannoda anda no hol gonnode nelaado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganda dum jida dum ha su yimbe njuli subaka tan 10h ngiya nedo wi'e mi tuubat o wi'e mi jaggado wi'do cheikh na amadou tidiane o wi'e min de mi yidi nelaado parce que no kaldirdo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam dum te heewbe hande so jehi medina baye so be ngarti ngiyata e mabbe tan ko yidde nelaado Allah ko yidde cheikh tidiane jaaro godi tiwa wono kadi so arti su jangi ko mam Alhaji Malik winde nelaado ko ko haale nelaado parce mam eh parce mam Alhaji Malik ma haale nelaado haa haala heure mo jibina heure mo sanki heure mo yummo ko sanki dum koy mam Alhaji Malik tan tawtaaru mo wadde yo Allah yowon men mawbe be kono dal pour rabidinde bañis en nelaado kam ko wi ko tan su nelaado fawi ko ngal mi faw kono su nelaado dartini tan mi dartini ndeesan ma sha Allah en paawi ganda ti o don sembe me be jogi kono dedon yidi be jibi non ganda ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam sa woni julda woni islami yanke ganda ti al poti kala subah mo pinda ganda ko beedo da ti sembudi don beedo da ti ganda ko yakin dum sa woni bida ni sey Alhaji Malik no windire ganda ko rasul sallallahu alaihi wasallam ala du ya endel mimia gude ganda ko jibine demo ha de non balle tarbi wore der kambe fat baraka Allah holko ala do kali du hande jeunesse kero e ganda ko dum tarika baye e wonde talibe cheikh e wirtu do dum salatul fatili maoule en ye ganda ko jeunesse islam ganda ko arwa wonde ko gonda ko mais tout temps ko ganda ko be bi ko chaque generation generation fo ne wawi yadu de islam parce que islam nouvelle taw o do islam way la mais ko jabal kessare mbari wonde holko mbawda do famille fande eh arandi jeunesse hanki cheno nourou hamad ne haludum interview mo badde no o wi jeunesse kongo buba sohli ko jeunesse jimo sohli ko jeunesse seitané sohli ko jeunesse o wi kono kadi serna be kadi sohli ko jeunesse dum firtu holdum parce que jeunesse woni fof dum tay bañes wi aduno wala senegal wala kalotum bawda yaade ko jeunesse o woni yakare kono wana n'importe quelle jeunesse a fami dum tay jeunesse e be petit tinade jeunesse manam a partir de 18 ans tan ad foti wiide ah min de hande hande ko mi responsable militer ko manam ganda hande won ko woné do ma ko heewi hande kersa dum wadde dum bañi su wiata wadde wana n'importe quel jeunesse te jeunesse e dine ko boy parce que sa jewi hay nelado ne naletende ko 40 ans dañi sa jewi 40 ans ko don tan natirta e dum do ma wadde jeunesse manam ko hen je te aussi e min pot o pot hakkilo hunde ay o do gam ko jeunesse o buri dum jeyde parce que mawbe be ko nañono nañi ko jangano ñangi ko gandano ngande dum tay ayne ndeweten tiwawon ko buri heewde sayi temedere yimbe capana jeetoto be fof ko jeunesse woni rewbe be woni worbe be dum woni holdum te message mo khalifa dine khalifa mo tiwawon totirdo chaque fois o waratum ko jeunesse jeunesse a fami wadde eɓe gandi ko jeunesse woni hunde nde wadde min enen jeunesse o kadi ganden ko enen goni yakare mbasen hirsude mbasen wiide ɗum ko gueɗe mawɓe mbasen non ko enen jeeyi gammo min ko ɗum mbiyanmi mbiyanmi ko gammo ko enen tum mbawɗa yaade gammo c'est bon ya ha Mali mbaɗo yaade gammo mais andu message totirteri toon pour jeunesse o ko an jeunesse o ko an jeeyɗum te jeunesse woni yakare leydi ko noon tigui kalidou ene wayno mi artan hen joni joni a haali jeunesse kalɗa message hande kalto jeunesse so lewnete message koy ɗiɗon ɓoggi karal kese woni réseau sociaux ko ɗon mbawnen fewnirde ɓeɗon ɓe kalten ɗo bayñasen Sidi Alhaji Malik ɓe kawrano e réseau sociaux jaama so kawrino julɓe ɓeydo hewde enen hande hawruɓe réseau sociaux en tant que fotɓe wadde véhiculé des messages ene yiye des dérive hol so wiyama dérive noon ganduɗa ko gueɗe cahan gueɗe kantorirɗe wiyoje baɗoje ganduɗa tigui nder oɗo réseau sociaux ko mbawɗa wasiyade renno go a moni foof e qualification mum eko foti darde mum foti wonde saabu sa woni porte de voix gonɗa koye nder ɓoggi karal kese holko foti wonde darde ma en tant que eyi aɗa andi tubakoɓe ɓe kewi peeje aɗa andi hanki ɓe monnirtuno sukaɓe ko banggue diine o toon ɓe ndewonno ɓe ganni mawɓeɓe awaɓe fiide no a fami ɓe jettimam borom tuuba ala koɓe mbaɗani ɗum pour yo wi islam ala yo waɗa découragé o waɗani hande muriteɓe ɓuuri hewde joni ɓe paami mawɓeɓe memotako ɓe goppitton ɓe paami islam o memotaɗo ay ɓe jehinɗo haɓe gaddi urana mo ganduɗa manam ni manki ɗum foof ko peeje wonno joni ɓe gandi toon marsade joni ɓe gaari e réseau sociaux
hande tamu kebonoda ar wirde salatul fati troto da ko e warsam ma tout à fait a fami tamu kebonoda sa juli ser manam yogada uran ar jang a gayna julde tan yeta telephone ma joni e be gande réseaux sociaux buri bonde te joni sa nati e réseaux sociaux manam vidéo burdo mo bonde burata heedu viewuji ko kambe mbadirto non parce que enen no podden wadirde utiliser réseaux sociaux et réseaux sociaux en no wadirte utiliser ni wana goto dum tay dérive ji ni ngara enen non poti ittude non réseaux sociaux mu odo tuba ko addani men enen jeunesse o mbahliten dum kalen hen ko moji kolliren hen ko moji so boyi tan ayyat be ngopo réseaux sociaux kar be mbare créer goddo mais joni ayyat baado no kali jetta wiye Moussa Niari haali dum wala jeew ko Moussa Niari haali toute la zone to fergiti hen seeda tadja wala jeewa kilifa diine ko haali seeda biya do o mallata ko galle galle karen galle diine karen taw a halani contexto a o haldan ton ndendina mbadda joni nat réseaux sociaux di nyanne modi wécer numu ay sendenaage leydi ndi suno wada problème ardato koy réseaux sociaux faté galle hilfaaba diine parce que anato commentaire ya galle o do mi halako bone galle oye ni halako bone galle oye te tanirama te islamo ko gorta tanirama be mbayan non hande adiya bagnes no wonde serigne fallu foto wana gong hande ayer serna cerna odo yeteni yah galle cerno oye jettaton jom sud manam ko enen zone so pote yettu de réseaux sociaux mbare ndum utiliser e bangi mo ganda ko bangi moji sa nani Moussa Niari halako moji tadja don biya ndesan ode halako moji sa ay Moussa Niari halako boni ba sa hollirde parce que holliraka yetaki wada dal yetten réseaux sociaux mbare ndum de positif mais non wadde dum ko wadi negatif exactement ko non tigi haraka yubi kono kay yimbe kibi kidi mo tigi message mo kali de lido que c'est très important ko hunde fonde wadde dagi laj moi kali do des fois mo de nando foram hol ko sabi ko bonande boyri laydi mbele ko setan o be do dundi gede dum non fori jahet kono gammu men e dara khalay be kongol ma watam faade rendu fulbe e duaw mo jidda nelude be kali eh ko nyaganaade be jam nyaagana be jam e kisal e kadi nyaaganaade kalawtu neddo yehi gam woni fuuta tiwawon nyaasan ha Madina Baye wala Touba wala Laye nyaagono da Allah wada na Senegal jam parce que Senegal ne sohli jam warana kadi Afrique jam parce que su Afrique hebani jam enen kadi en kebata jam surtout Afrique de l'Ouest nyaagon den be en be kebe jam coup d'état ji di Allah itta dum do parce que Moussa kala ko nyaagi den en nelado eden baye dum hebbi hande min fuuta sumi arido mi wiyat ko do woni capital diine parce que kala to ndiara be mbiyen ma do wuro cerno kari wuro cerno kari wuro cerno kari din non do woji non ngopata eren nyaagono kadi cerno nuru dina sal yo Allah boynumo do Allah rokko mo jam parce que dum ko warate e jeunesse do sa ari galle makko do ma tawdo leñol fof kono ma tawdo hay ummi be ciagal leer be ganda be kalata ko français nanta pular e be kalata merci be kalata ko anglais dum hollirte ko kanko manam intelligence makko ni wodi ay hanki discours e ay hanki discours mo wadi o way kono discours mo borom daru hey wado somo skambe sobe ka aisa hande borom daru somo hala wala cen nuru somo hala ananat odo o haldane juldo o haldane kefero o haldata koy neddo jom haggilo o haldata dum tay hande kefero wawa hedade itte hen ku ganduda ni wala dum neddo fof tan kala biete etre humain ara wawa hen jettude enseignement wada dal yo Allah wad jam do e dara halaybe te kadi ken yahobe galle Alhaji Mamadou Moussa Ali eden gande en e ton kadi en jaha ton hande jam e Piindi TV dal machallah e yettude mo yettude Ali Fall e Sali Diamou ganda kam kambe nyaadu den do e dara halaybe ko non tigi nangue fudi en do koy ya nokku wuliyabe koy nokku sernabe koy nokku andube nangue nge fudi en do koy dara halaybe nokku Alhaji Mamadou Moussa Ali nokku Thiarno Khamat Sall nangue fudi en koy il amour fil dande ganda kay hakkude maaje nokku ganda kay ko o Thiarno Seydou Nourou Ba mo faté gala Alhaji Mamadou Lamine nokku fu nangue fudi en do yodo subaka kalido koy hakkune maaje alwar jibinere manan jidno jibina njoppo su yama njoppo furan ko be fo fami o Cheikh Oumarou Fouti ta ko daada may selima sile sama da mal ka nangue fuden do ko nokku manan jidno no tiama andire be njaj wadi ne njaj wadi il amour fil smu halum hala waliyabe fure e kuba hala be don andube fure e kuba Piindi TV do il amour fil Piindi TV ne fure kuba ma to karalagal to wonno to ko Ali Fall do micro wonno ko kaldi njaji Moussa Niari bandira musibe tedube yallo ko en yaldo ma sha Allah.